Way, way, way. Kosam weli ni. Ɓe mbiya yimɓe yoppa na'i. Min, abada, min kay, nagge kam yoppata ɗum fay seeɗa. Jooni fay segilimi. Kam pawrini na'i am faa wooɗa. Nda. Huunde ko wayni fay wattaaki sigiri, sigiri no weli. Ɓe mbiya on ko yimɓe waɗa noon. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Sisi. Aboki. Amuna jooɗi. Ko fomo? La ilaha illallah wa aleykum salam. A fini jam? A seni. Ay, ɓay o wofi ɗi. Jooni. Ayo. Ala na ko wonna waɗa. Ke ɗum gadi. Hawrinde mawne ko wonna waɗa bene. Hawrinde? Atakwara. Atakwara. Ii, an ka ɗelle wala WhatsApp. Fay seɗɗa ɗum. Taram holle vidéo on. Ah. Ndaaru. Ndaaren hoore ma. Wattu hakkillo ma ɗon, wattu hakkillo ma. Atakura. Ndaaru. Ndaaru. Ah. Ayi. Oh. Amma ɗum kay bene noon, toye noon? Bene Atakwara. Mo woni mawɗo majjum? Nanti. Ha? Ma on ɗume? Mawɗo majjum. Gaɗo hawrinde on. Ayo. Gaɗo hawrinde on Hamadi. Hamadi. Hamadi Adamu. Hamadi Adamu. Journaliste Télé Bénin. Ayo. Kala Télé Bénin o. Ayo. Hamadi Adamu. Kamɓe woni ɗo hawrinde. Hooreejo télévision Canal Pulaaku TV. A wiyata en njahan ni? Ah, Pulaaku fu dow no hani ya. Ah. Hawrinde mawne noon. Ɓe kaala haalaaji fina tawa jonde jam e fu. Ɗum kay den. Arane majjum noon ɓe ngoni gaɗa hawrinde. En ada rewɓe men e sukaaɓe men fu njaade. Neɗɗo fu yaha. Ayo, min wonto yiɗum yaha jooni. Ayo. Ah, aboki. Eh? E kosam an nam moɗɗo. Kosam maɗam? To mi annda jooni duniya ɗum gono wawi tawi hendu yari kosam. Hendu yari kosam. Aboki. Aisha Ghana, ittana on comedies Aboki for Ghana. Mi warti faa mi suutara fans amin wonɓe ley lesdi Benin. Festival Kocha Suudu Pulaaku no waɗani en hawrinde mawnde e ley lesdi Benin, ƴuwde 7 lewru ndu ɗo, yaade 8 muɗum, so Allah hewtini en. Nokku no wiyee Atakwara. Fans amin wonɓe ley lesdi Benin ton, acce holle ɗon. Johon jiiro gite mon, no ɓuri filleneede, inchallahu, no min doomi on ton. Allah hollu en. 7 lewru ndu ɗo, yaade 8 muɗum, e lesdi Benin, nokku no wiyee Atakwara. Machallah. Ndu ndiga e suleere seme laamu.